maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to jareɓe kaƴel Jakaria gojowel tagutalla kono waktu yoni ha to haalirde nan ka FM mo gala yonti kumbitale demgal pulare ñalamo ko amde altini nogas e goo lewru bowte décembre hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas ine jeegardi ndi kabaruji men leydi Sénégal mayen kal e cumum musgu wongu toon to selwi tawi ko galle kame boutique to leydi Mauritanie mayen kal ko fati e duppugol tawi ko gueɗe ɗe happu mumen gasi ɗum ɗon waɗi koto kay haydi lamorgo diwan gorgol robino kabaruji e nder leydi Mali mayen jaade bandi men debbo Fatimata Ba kedde kumpital e nder dunde Afrique leydi Burundi Burkina Faso Gabon mayen kal kadi e ko fati coronavirus e nder dunde Afrique e dande bano Mamadou Sarr mayen jaa ha toon to caggal dunde Afrique windande kew asumaniyankoje mayen ketto hen docteur Alassane Kalidou Ba bisimilla moon e kettugol joni joni piren pacciren Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena Docteur Djibiso ene tawi région mo Tambacounda saari ha to cuuɗi meɗen Kidira juma mawɗo mo Kidira woɗɗani galle meera wuro ngo Docteur Djibiso ene tawe ɗon pharmacie Docteur Djibiso ene tawe to Wourossogui sa wi Matam aɗa fayi Wourossogui ari ha battima garage mo Wourossogui ma tawɗon biteɗo Makkiban kon woni joɗaniɗo ɗon Docteur Djibiso so tawi ari ha to Dakar lamorgo leydi Sénégal legal ne wiye Kermassar sa ƴetti Bissar Faybouna a wi ɗum are Tampa ma tawɗon Baba Dia ko on halfina pharmacie Docteur Djibiso siftinɗon Docteur Djibiso ko safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗe ɓalli ko wayno kiste fibrom hernie rewam kononne kadi moɗɗo poɗɗe dolok hanate ƴiƴam mum kala Docteur Djibiso en sammita gonduɗo e ɓuuɓri donkuɗo ɓesnude gorko jippiɗo leeso kala hen ko miijiɗa sa battima Docteur Djibiso ma heɓen ko laaɓi ko wayno neɗɗo ɓuutowo hoore musore koyɗe musoje kala Docteur Djibiso ene safra sa yiiɗi hebden ko laaɓi mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp mo leydi Mali 70 walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 341 96 51 mbadden danɗo faade mo Allah rokki sellinde o saaha mo gonɗen ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayyi rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22
80 84 so tawi hatu leydi Mali ñooro mango ma taw toon biyeteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. min jetti on tumande cuɓiɗon weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma kam e ayaw weltare tv e beele kumpital kabaruji e demgal pular ko adi kala puɗorɗen koko fati e kewhewe tawi ko kewkewe ma joljole to banggue asmaniyankoje tawi koko fati e ɓadodiral e ñalawma hannde o on ɗon nden ɗon tago feere witende gandure kam e witende gallire ma en ketto hen docteur Alhassane Kalidou Ba aɗon e nder jayde weltare tv. jam ñalle mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama hande eɗen jogui ɗo o ñalawma hande nogas go décembre eɗen jogui joljole asmaniyankoje walla mbiyen joljole walla ko kewata nder asman walla mbiyen e français ɗum événement céleste hande oɗo kikiɗe kala e mon darɗo hirnage ma yi hande koode ɗiɗi takkodiri ɗum wayri wadde noon honɗum ɗo weeɓani wayri wadde guila duuɓi temedde jeetati walla mbiyen guila e moyen âge holɗen koode ko tago feere witede bandure nde e satirna eɗa kawra hande eɗe pottita ha ballodira no feewi oɗon gandi ɗo kanji ɗe mbiyete français ko Jupiter e satirna ɗeɗo koode ɗiɗi Jupiter e satirna ina jogori ɓallodirde hande kikiɗe so on daari so naage muti tan on daari hirnage ɓaƴɗo banggue worgo ma on jii to koode ɗiɗi eɗe cawnodiri wonde dow nde ko Jupiter nde ko satirna oɗon gandi Jupiter ɓuuri mawnude dendagal planituji ɗi ɗum noon ko hande kikiɗe ɗum waɗata ɗum noon kadi koye kawisaji koye ajaibur rahman kawisaji jomiraɗo waɗata saabu ɗum ɗo wayri wadde guila e duuɓi temedde jeetati wayri wadde goɗɗum noon artoya ɗo e duuɓi nogas ɗo e 2080 ina wattoy kono wata daari ɓallodirde ko gonga ne anda duuɓi nogas foof eɗe ballodira seeɗa seeɗa hono dani par duuɓi nogas foof eɗe ballodira kono hono ngol ɗo ballugol weeɓani yiide e aduna ɗum wayri mbimi ko guila duuɓi temedde jeetati wayri yiyede e ɗo joni noon wattoyta ko hedde ɗo kadi e 2080 nde fuɗɗo yitede ɗum noon bandiraɓe ko hande kikiɗe kala darɗo hirnangue o ma yi toon koode ɗiɗi cawdodirde less noon nda hoto daari dow so daari lewru ndu daari less mum hedde hirnangue ɓaƴɗo worgo mo on jiiɗo ɗen naati asmanu he guila ñande kono ko hande ɓuuri hande oɗo ñalawma hande 21 décembre ɗe ɓuuri sawnodirde ɗe ɓuuri welde yiide so tawi asmanu o kay jaaɓi labde ala duuɗe ala ko wiyete ko poussé ko ala pundi ma en jiiɗe ina laabi ceer golle ma de jooɗi peewi e docteur e ceerno Alassane Kalidou Ba min jettima e tumande mbawɗa famminde bandiraɓe ko fati e baɗodiral e ñalawma hannde o ɗeɗo koode ɗiɗi ma mbiyen planète uji ɗiɗi woni e Jupiter kam e Saturne kabaruji e nder leydi Sénégal to wiyete Saint-Louis tawi ko ngal ɗo leegal biyetengal Jolofon to nde ko galle goto kam e boutique cumi tawi noon noɓe kolliri wonande ɓen ɗon finoɓe galle o hay fittandu wotru wasaka hen kono tan kala koɓe joguino to banggue bagasuji heddima e nder ngundon cuumu ɓe kolliri guila noon to banggue jawɗi hani e to banggue ngaalu woni haalisaji hani e gueɗe goɗɗe ko wayno cuɗari e ko nande ɗum ɗon kala wawi sumde hen ko yimɓe leegal ngal gaari gam wawde wallude ɓe ñeppude ngundon cuumu joni o eɓe eri laamu leydi Sénégal hani e yimɓe joomen ngaaluji nde mbawata wallidde ɓe ɗamɗon gurdam ha joni keddoto ɗen ko toon to wuuro wiyetengo Saint-Louis
tawi ko on ɗon maire mo senwi e tumade nde o wino tawi ko ngol ɗon lawol biyetengol général Charles de Gaulle ina innitire hoorejo leydi Sénégal Macky Sall on gila nden noon tawi ko seeɗa hanki o ɓeɗo witteɓe activiste en woni dilliyankoɓe hani e blogueur uji kam e société civile en mbawi tellade booli ɗi ñalawma hanki o ngam hollude seppude e hollude mette mumen e wideɓe de kamɓe ɓe jaadani e ngol ɗon lawol biyetengol Charles de Gaulle innitirede tawi ko hoorejo leydi Sénégal Macky Sall woɓɓe tawi ko seppuɓe ko finoɓe toon to wiyete deluru to wiyete e jeluru silla tawate ko kiloji 3 wuuro wiyetengo Louga ɗum ɗonne kadi ko waɗi ko ñande asende kamɓe ɓen ɗon de ɓe kolliri koye wasdeɓe yaadude tawi koye ngal ɗo nanodiral ko faati to banggue leydi ɗum ɗon noon ma fodde wonde 3 hectares ko faati to banggue ndema ɓe lundima wonande haala maire gonɗon no wuuro ɓe kolliri ɓe jaadani hen kadi ɓe golli oɗo sa joni ɓe namdoto ko on ɗon projet to banggue ndema ɗen ɗon golle yo darto ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni e nder leydi Sénégal tawi koko faati e rafi coronavirus hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo ko faati cellal guendi ndi Abdoulaye Diouf Sarr e subaka hande o ko 1,4 e yimɓe nayo ko kamen kolkisano so tawi gondani e rafi coronavirus yimɓe 121 ko kamen tawa ina gondi e rafi o ɗum ɗon ina qime ha fodde 8 piccal 62 e nder temedere hen 52 ɓen ɗon keeɓi rafi o koto banggue jotodiral woni jokkodirde e yimɓe tawi ko wondunoɓe rafi o 60 e jeenayo ɓen ɗon keeɓi rafi o koto banggue rendo woni hay goto anda hol dabɗe ɗumen yimɓe 49 e nder ɓe cellano ɓe kefti cellal mumen 26 oɗo saaha joni ina tampi no fewi koma ballite to banggue fofango e nder ɗiɗo waktuji 24 jawtuɗi ɗi tawi ko yimɓe 6 mbasi pittali mumen e nder on ɗon rafi biteɗo coronavirus gila rafi o naati leydi Sénégal faade ñalawma hannde ina yaari e fodde 17 ujunere e 890 wonduɓe rafi coronavirus taw hen 16 ujunere e 560 kefti cellal mumen 372 ko wasi fitano mum e on ɗon rafi coronavirus oɗo saaha joni fodde 945 ina tawe e nder cuuɗi cafrirɗi ɗi ina goni e safara mumen ɓeɗone ko finoɓe to wiyete Malem Hodar ɗum ɗon de tawate koye région biyeteɗo Kaffrine kamɓene de ɓe namdoto koko fati to banggue ndiyam ɓe kolliri de guila oɗo ɗum ɗo ko wiyete Félix Lo ari e toon to on ɗon diwan ɓe kolliri tawi ko ɗum ɗon de ko wiyete ndiyam ina ngakki ha no fewi e nder gonɗon wuuro ɓe mbawi wadde conférence presse oɗo saaha joni de ɓe namdoto ko alay saago tan ɗum ɗon wawa safrede ko ɓuuri yawde yaccade saabu tan neɗɗo o wawa joɗade tawi de ala ndiyam koye nder hen yimɓe tawi ko gonɗon wuuro ina pina subaka jaaha fodde kiloji 9 ngam wawde dañde ɗam ɗon ndiyam ha joni kabaruji e nder leydi Sénégal tawi ko on ɗon joɗaniɗo leydi Turki e nder leydi Sénégal biyeteɗo Ahmed Kavas kankone ko kanko joɗani leydi Turki e nder leydi Sénégal o holliri de ala ko wiyete islamique e ko wiyete l'islam moderne o wi ɗum ɗon wodani woodi de ko wiyete tan ko islam ko diine men l'islam tedduɗo ko on goto tan woodi o tuumi joni o leydi France kamen de ko anɓe tawi ko diine l'islam o ko ɗum ɗon woni e kala saaha eɓe mbaɗa gueɗeji tawi ko kaptorɗi ma de bawɗi ha joni bonnude wonde inde nden ɗon diine l'islam ko ɗum saabi eɓe mbaɗa ko wiyete ko islam moderne hani e wadde tawi ko ɗin ɗon deseŋaji taw ɗum ɗon de ina ñiŋa nelaɗo men Mouhammadou mo jaam e kisala woni e muɗum o sen gummima to leydi Sénégal to leydi Mali jaɓɓotoɗen ko banni men debbo Fatimata Ba ɓinguel leñol ngam haɓade rafi covid-19 e nder leydi Mali haut commissariat mo Nations Unies kamɓe de no wayno ɓe mbaɗi ballal bangal fayida e nder leydi Mali
fodde wonde ambulance uji 6 ko jarmumen ene ime ha 201 million francs CFA hono noon kadi 12 million dollars américain. wiide o mo ganduɗa kañum woni docteur Fan Sibi, ministre de la santé et des développement sociaux, kanko de o holli weltare makko mawde e on ɗon systéme baɗɗo fayida. hono noon kadi o holliti tan no wayno de BAD woni banque africain en développement kamɓe de ɓe kunanima leydi Mali balli ɗum kono wona ambulance uji 3. kanko o mo ganduɗa kañum woni vice présidente laamu sabbodo ha hande de holliti wonde omo eero ɓiɓɓe leydi Mali tan nde daroto e haɓade oɗo rafi ne yaltiri ha laaɓi e nder leydi Mali. ñalawma windere yenki ko faate ɗanle mawninteno ko 16 nduɗo lewru gonɗen. fedde UNESCO de holliri yuɓɓini hen jewte kewɗe tawi ko jaaƴe tawi ko jewte ɗe ganduɗa ko hirjinoji ko faate caɗele ɗanle ha tente oɗo saaha ko Covid-19 wonda e nder windere nde. ɓe kolliride ɗin ɗon hirjinoji watte koye ɗemgal français hono noon anglais kono ma fire e nder ɗemɗe nogas ɗe ganduɗa ina kaale e nder leyɗele Afrique. no wayno de ɓe kolliri ɗin ɗon hirjinoji ma mbaɗe to leydi Cameroun, Côte d'Ivoire, Ghana, Guinée Conakry, Mali, Niger, Nigeria hono noon e nder leydi Sénégal. tawi ko ɗemɗe 6 ɗe ganduɗa ko ɗemɗe mantiniɗe e nder ɗeɗo leyɗele. e wiide mabɓe de no wayno maɓe kirjin dendagal sukaɓe Afrique naɓe ko fate caɗele ɗanle. no wayno de gollotoɓe leydi Mali de ha hande e seppoji ɗi ɓe gonno no wayno ha hande ɓiwani hen. no wayno de ɓe jodinoma e laamu ngu ha tente jabogal kalfinangal ko fate golle kono hande de no waɗi toɓɓe ɗe ɓe nandirani. e wiide mabɓe caggal nde ɓe juɓɓinno seppoji balɗe 3 tuggi 16 ha 20 lewru novembre ɓennuɗi. hono noon kadi no wayno grève goɗɗo mo ganduɗa ko balɗe 5 wonno hakkude 16 nduɗo lewru ndu gonɗen hakkude 14 fayi 16 nduɗo lewru ndu gonɗen wonno kono ha hande de no wayno caɗele mabɓe qiwani. e wiide mabɓe de so renaki 23 lewru décembre nduɗo ndu gonɗen no wayno kadi koɓe ruttoɓe hofgo juuɗe caggal kay no wayno caɗele kewɗe ɓe goytoto guila nden ha joni no wayno toɓɓe ɓurɗe hewde ɓe pamdirani hen e laamu leydi Mali. Fatimata Ba ɓinguel leñol golle maɗa jooɗi peewi sen gummima toon to leydi Mali paaɗen koto leydi Mauritanie to diwan gorgol lamorgo muɗum kay heydi tawi ko cukko waali mo diwan gorgol biyeteɗo Mohamed Mahmoudou Wuldu Mohamed El Mokhtar o ardima ñande aletare nde tawi ko duppugol fodde tonnuji 12 tonnes tawa ko gueɗe ɗe happo mumen gasi ina hen noon to banggue gueɗe e to banggue safara ko wiyete médicament hani e cosmétique ɗeɗon gueɗe taw ko poppanteri hani e gueɗe to banggue guura kam e to ko wiyete boison ɗum ɗon noon ɓe kollori ɓe duppi fodde e 7 tonnuji 7 piccal 5 tonnes tawi ko gueɗe safara ko noon kadi ɓe duppi fodde tonnuji 2 piccal 5 gueɗe tawa ɗum ɗon koto banggue poppanteri ina wondi e fodde tonnuji 2 ko fati e canette kam e boison woni ɗen ɗon gueɗe jarateɗe tawi kono holliri on ɗon joɗaniɗo ɓen ɗon commerçant en e toon to wileya ma toon to diwan mo gorgol biyeteɗo Diallo Mamadou Bachir o holliri tan de ɗum ɗo ɗeɗo gueɗe kala mbawi ta yitede koye nder ha joni kay heydi e nder jeereji muɗum koye nder hen tan ɓe mbawi erade wonande de tawa ko jibinande nde oɗo saaha joni nde wawata darade beele wawde wadde holkisoji e ɗeɗo gueɗe baɗini ɓe kolliri ɗum ɗo kadi ma jokku tawi ko on ɗon campagne de ma jokku beele wawde rewidade kala ko fati e ɗeɗo gueɗe e ɗe ndewaɗe happuji mumen gasi tawa kadi ina jokki hutorede e nder leydi ndi e wiide mabɓe ɗum ɗon nde moƴƴani to banggue cellal aade ɗum ɗon noon waɗi kay koye tawtorede e tawi ko cukka hakem diwan o biyeteɗo Mohamed Val Wuldu Mahmoudou ko noon kadi e on ɗon tawi ko maire mo wuuro mo commune kay heydi biyeteɗo Tahara Baraji e yoga kay e joɗaniɓe laamu ngu ha joni e nder leydi Mauritanie hono no holliri ñande aletare hanki nde kikiɗo muɗum nokkure joguinde cellal leydi ndi ko fati e rafi coronavirus koye nder hen tan ɓe kolliride e yimɓe jeetato mbasi pittali mumen e nder ɓe cellano ɓe
temedere en yimɓe capanɗe nayi ko kamen goni yitaɓe hesɓe wonduɓe rafi coronavirus. temedere capanɗe jeegomo e nayi ɓen ɗon kepti cellal mumen gila rafi coronavirus naati leydi Mauritanie faade joni ko fodde 12 ujunere e temedde nayi e 18 wonduɓe rafi o taw hen ujunnaje 8 e temedde 7 yimɓe jeena e kepti cellal mumen temedde 2 e capanɗe 81 ko wasi fitande mumen on ɗon rafi coronavirus. laamu o tawi ko leydi France holliri ma wallita leydi Mauritanie fodde de e tawi ko 12 ina waɗi piccal 5 million tawi koye haalis mo euro. ɗum ɗon noon ko beele tan leydi Mauritanie wawa kay haɓarade ko fati e caru wonande dafu coronavirus. tawi noon haali ɗum ko on ɗon joɗaniɗo leydi France toon to Nouakchott wuuro lamorgo leydi Mauritanie o holliride e ngal ɗon ballal ma fon fodde ɗiɗi piccal hen ɗiɗi piccal 5 million euro. ɗum ɗon koko fati to banggue safara ko noon e kayni e to banggue goɗɗo maɓe ƴeew to banggue ɗum ɗon ko wiyete social to banggue rendo kam ni e to banggue ndenka. ɗum ɗon foof noon ko beele kay wawde wallidde oɗo saaha joni leydi Mauritanie nde ganduɗa ndi jogui ko fodde million ngaji 4 e neɗɗo oɗo saaha joni yimɓe wonduɓe coronavirus jottima fodde 12 ujunere taw hen temedde 2 e capanɗe 64 mbasi pitale mumen e on ɗon rafi coronavirus. oɗo ko waali tawi ko Nouakchott banggue worgo biteɗo Mohamed Wulu Saleh kankone de o wawi wadde haalande. ɗum ɗon noon koye tumo ndeɓe mbanno tawde koko fati e hirjinoji e caragol oɗo mboros coronavirus. o holliri tan ko oɗo deuxiéme vague woni tan ndeɗo wempejere ɗimmere de ina muusi no feewi wonande e nder leydi Mauritanie. koye nder hen tan o holliri oɗo saaha joni de yo ɓesgu ngu waw o tawi ko ɗoftade kuule laamu ngu. o holliri oɗo saaha de welsindare tawi ko welsindare e yebade rafi coronavirus kam ni e salade ɗoftade kuule laamu ngu ɗum ɗon de ko fijirde jeygue. o holliri tan ko yo yimɓeɓe mbattu hen hakkillaji no feewi. ɗum ɗon noon ma kadi yimɓeɓe mbaw wallotirede oɗo saaha joni beele tan guila noon to banggue ɗum ɗon ko wiyete masque hani to banggue woni tan gueɗe cuumorɗe hani to banggue coɗorɗe ɗe kam e gueɗeji goɗɗi wonande yimɓe wonɓe to banggue jeereji ɗi hani e nokkuji dendeteɗi ɗi kala. noon kadi yo yimɓeɓe mbaw ɗoftade to banggue kuule laamu ngu saabu tan ɗum ɗo de o holliri tan ko battane mum ina muusi no feewi. to wuuro Séli Baby toon kam wona haala coronavirus woni toon tawide woni toon joni o fodde balɗe ko ŋakkere balɗe 4 e ko ŋakkere ndiyam. taw noon ndiyam mabɓe ummotono ko toon de to maayo ngo Sénégal tawi ko on ɗon tawi ko toon to maayo ngo Sénégal. ɗum ɗo noon kanko gonɗon wuuro lamorgo diwan Guiɗimaka Séli Baby ɓe kolliri tan ko nden ɗon nokkure rokkiran noon e ndiyam wuuro ngo ko kam dañi to banggue caɗele koye nder hen yoga kay e jibinande wuuro ngo ko finoɓe gila subaka law ina jaaha e yoga e leeɗe gam kay ƴeewoyde dañde ndiyam. woɓɓe ɓe e jogui ko saretaji gam nawde diƴƴe e yoga e leeɗe. ɓe kolliri tan laamu ngu de ina foti wawde darade gam wawde fewnude e nden ɗon tawi ko nokkure ndiyam beele ndiya Séli Baby ina heeɓa ndiyam labɗam jarateɗam ummorade toon to Gouray faade toon to Séli Baby. ɓe kollitide e oɗo saaha joni hundere nde ina muusi so tawi de wiya ko yimɓe yo toppito to banggue laaɓal. so tawi neɗɗo yalti walla naatti galle ko adi nde ina mema hay hunde yo sooɗo. kono tan so tawi de neɗɗo o woƴa koko yeri on kam woƴatake soodade. ha joni kabaruji e nder leydi Mauritanie tawide ko ɓen ɗon hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal leydi ndi kanko docteur Nazir e ñalawma hande altine 21 lewru décembre toon to bowallade diwoje ngal umtunsi e Nouakchott ɓe dañi tawi ko ballal ɗum ɗon ko fati e gueɗe safara tawi ko ummorade e ɗen ɗon leyɗe Émirats Arabes Unis. kanko on ɗon docteur Mohamed Nazir Ahmed o holliride e ngal ɗo dokkal ko ngal dokkal batgal
ngal fayida no feewi ummorade e ɗen ɗon leyɗe tawi ko cehilaji woni tawi ko émiraji arabi uni faade e leydi Mauritanie ɗum ɗon noon waɗi kay koye gardugol joɗaniɗo leydi émirade arabi uni e nder nokkeɗo wuuro lamorgo leydi Mauritanie o holloride kay ko ngol ɗo woni lawol tataɓol tawi ko leydi émiraji ina ballita leydi Mauritanie to banggue ha joni haare e ndafu coronavirus koye nder hen tan ɓe kolliri ɗum ɗo ko cehilagal e jotodiral moƴƴal gongal hakkude horejo mo leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani e on ɗon Cheikh Mohamed Ben Saïd El Nahyan tawi ko on ɗon gardiɗo leydi émirade arabi uni. sen gummima leydi Mauritanie leydi Burundi Burkina Faso Gabon kam e ko fati e coronavirus e nder dunde Afrique jabbotoɗen ko banimen debbo Bano Mamadou Sarr. kabaruji hunde e nder dunde Afrique Burundi président Pierre Buyoya gonnoɗo hoorejo leydi Burundi jaltunoɗo aduna ñande jamma alhamis wiyata aljuma toon to leydi France koreji makko kolliti o wirnoytake Burundi o wirnoyte koto leydi Mali sababu o ko duuɓi ɗi o waɗi nder leydi Mali guiɗi hitan ujunnaji ɗiɗi e 12 ha novembre ɓennuɗo hitan ujunnaji ɗiɗi e nogas tawi o joɗanino toon tawi joƴƴinnoma toon ko joɗanade toon union africain mo leydi Mali ina wonde Sahel ko ɗum gon koɓe kolliti ko haɗatamo wirniyede e toon to leydi Burundi ɓe kalani taw ñalawma mo o wirdoyte Burkina Faso e nder wuuro lamorgo ngo Burkina Faso leegal biyetegal dagnoyen ko goski mayɗo goto tawa e nder guenal ngal ɗon leegal tawi on mayɗo wirnaka dadiɓe ɓe leydi Burkina Faso nana gone gon losko ha mbawa andude woɗɓe ngal ɗon badal sen gummima Burkina Faso paaɗen koto leydi Gabon Ali Bongo Odimba horejo leydi Gabon ñande aljuma ɓennuɗo o waɗi batu jagorde tawi ko battidiɗo e nder galle lamorgo ngo leydi Gabon o holliti ko heddi e mbros Covid-19 o ustade walla gasde kay ko e visioconférence ɓe jooɗoto mbaɗi kay wawde wadde batu jagorde ɗe leydi Gabon beele ɗum foof ko beele haɓade mboros Covid-19 haade sarade e nder leydi he ñande aljuma ɓennuɗo hande tawi ko fedde joguiɓe ko fate rentinde kala rafiji e nder dunde Afrique holliti million ngaji 2 e temedde 4 e capanɗe 4 e jeenayyi ujunere e temedde 7 e capanɗe 5 e 4 ko mbawi kay hebde mboros Covid-19 tawi ha hande ko e nder Afrique capanɗe 5 e 7 ujunere temedde 8 e 17 ko mbasi hen pittali men tawi ko e mboros Covid-19 million ngaji 2 e capanɗe 7 e 3 ujunere wonde temedde 3 e 14 ko mbawi hebdude cellal ɓalli men tawi ɗum foof ha hande ko e nder Afrique gasi ha laaɓi ko tonguɗen rawɓindo kabaruji ko hedde e dunde Afrique Banour Mamadou Sarr faade weltare ɓiɓɓe fulɓe. Banour Mamadou Sarr mo hewani nafoore golle maɗa jooɗi peewi ko anudde kumpital e nder dunde Afrique to dowlaji dentude Amérique hoorejo kesso Joe Biden o wawi e ñalawma hande o wadde tawi kay ko ɗum ɗon ko wiyete woni ñakko woni on ɗon vaccination ko fati e rafi coronavirus ɗum ɗon noon ko caggal kay nde yoga e dowlaji joni puɗɗi tawi ko ñakko ko fati e rafi coronavirus taw noon o waɗa ɗum kanko on ɗon Joe Biden koye yeeso ko wiyete ko caméra woni tan taw omo filmé tawi kadi wonande omo ndaare omo waɗa on ɗon ñakko ɗum ɗon noon ko oɗo saaha joni ko beele wawde susnude ɓesguji ɗi ko fati kay e wadde ñakko ndafu coronavirus to leydi britannique woni Angleterre toon de teska toon ko mbadi kesiri wonande rafi coronavirus ko ɗum saabide tawi ko gardi joguiɗo ko fati cellal leydi ndi holliri gunɗon ndafude ina hulɓini no fewi saabu kay ina yawri no raɓirta koye ndin ɗon mbadi tan yoga e leyɗe tawateɗe Europe oɗo saaha joni katti laaɗe mumen diwoje yaade toon to leydi Angleterre ko noonne kadi ɗe leydi Angleterre garata e nder leyɗe mabɓe haadi oɗon saaha ina jeeya hen leydi Belgique Pays-Bas kam e leydi Allemagne gasi ha laaɓi ceer ko tonguno ɗen kabaruji e ɗemgal Pulare kikiɗe hande o to karallagal to ko karalla men bawɗo golle gorko mo Likisayba gorgol Saydou Abouba e yeeso halirde nde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia to banggue joljole weeyo en kettima mawɗo men tawi kay ko docteur ceerno Alhassane Kalidou Ba mo Tagutal ko fati e ɓadodiral hoodere Jupiter kam e hoodere Saturne
to banggue leydi Mali ko ñaaɗodiren koye banni men debbo Fatimata Ba kedde kumpital e nder dunde Afrique ko bano Mamadou Sarr yo jaam Allah hiranen on jarama e kettugol.